bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gondo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en jetti ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Dawoudou Mayret Samba Gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon tata Leyla Ndiaye baba Hammad Thiam ɗo caggal men ko Ndey Fatouma Sali yantude Ndak walla mbiyen Madame Sall kono kadi ne tawtara omo ganduɗa ko gando li tongode men capanɗe jeenayyi e jeegom hande ne bismima ganduɗa ko koɗo biyeteɗo Ndiaye Djigo Ndiaye Djigo so tawi en kaali ɗum tan en kaalat département Podor kaalen Fanay kaalen Thiangay nde tawno koɗo ɓuuri andude kadi ne ene gasanno wonde kadi ne namnoɗen mbo ko fewte permis ji no tottirete kono noon muddo o rokkata kono ma wot ko namniɗen ɗum kono Pulaar no wiya no wotti fondate jullari yo taw jomum tawa ko hade nden en tottat mbo o salmidira yeɓoɓe ayaw habrude Piindi TV e émission holmbo woni an assalamu aleykum. Assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe ayaw télévision Piindi TV mi salmini kala neɗɗo on wawi wonde he dundu baba Adama nde mbeɗa ñaago aussi yo oɗo message yo taw ɗum he dow jaam mi salmini dendagal bandiraɓe mi salmini mawɗo télévision vraiment machallah kedi mbeɗa ñaagniɓe Allah moƴƴere he ɓamtare mawde beela emin mbawi andude hol gonɗo Ndiaye Djigo. Bon hol gonɗo Ndiaye Djigo en wawi taw saaha en weñi haalde hoore mum par ce que neɗɗo ene hawni tan kono mbeɗa wawi jubbandom seeɗa mataw he ndeyu walla hoɗo mbeɗa wawi sifnadom seeɗa tan ha paamen sifa o woni mbiten ko Ndiaye Djigo jeeyami ki Thiangay he commune de Fanay département Podor mi jibnama noon ɓuuri duuɓi 35 guila nden mi rewi comme sukaɓe futankoɓe fof hoto ndewata ɗo rewde he alquran duɗal sa pari naata école tubankore ɗum kadi mi waɗi ɗum Fouta caggal ɗum mi yeehi Saint-Louis toon janggimi BFEMam mi dañi ɗum Kaolack dañimi ɗum bagam aussi Saint-Louis dañi ɗum diplôme aji am université fof ɗo université Dakar kadi dañimi ɗum donc ummade nden feere jom guinden mataw ko hen goni nde jaltimi hen tan ko mataw puɗɗinde gollude hankkadi kuccimi he goɗɗum golgol ngol ne aussi puɗɗirimi stage uji e mi waɗi stage crédit mutuel caggal ɗum mi ligguimi DAF mi ligguimi aussi hande mbeɗen service des mines ɗum woni direction des transports routiers en grosso modo wala tan heɓto hek reɓɓi kono tan so tawi ko service des mines no mbiruɗa ni hande tan mata ko ɗon tan jaranten joni caggal ko kalɗa ɗo ndewɗa ɗo ina teska askidaji ina keewi e ɗiɗo sahaji holko waɗi ɗum beela wona permis koko perti valeur mum walla ko holɗum. Bon permis kay pertani valeur mum permis kay sen haale hande wiyete valeur mum koko ɓeydi par ce que miɗo changerani joni ko heewi wiidimi hen guila sécurité o guila keɓgol ngol natti wonde tan ko welma mbaɗa ko heewi en change hen mataw so tawi yajino en wawi waɗe développé heddi ko noon par rapport e accident ji kam won hen enen futankoɓe walla julɓe mbiten ko mataw hoddir hay so tawi saaha enen mbaɗa reconnaître wonko yimɓeɓe manquata hen rentade seeɗa walla wonko belsinto hen ha gueɗe goɗɗe kebto ɗum kono kam fawaki accident he permis sindiren haydan beela ɗo wayla permis ji ɗi wayla beetenoɗo point ji ɗi walla ko way noon ɗum ni holno jiruɗa ɗum. Bon en moƴƴi aɗa hunde foof sahaji sen yatan en moƴƴi won hen wadde avancé en ɓeeɗo yaade en ɓeeɗo leerde en ɓeeɗo kadi wattede hakkille par ce que neɗɗo en haasi kala ko fewndi hawne ko wooda ko manki hen kono au fur et à mesure neɗɗo on yatan ma wone fewndide en ɓeeɗo fewde hande noon ke ɗum ɗon gonɗen c'est à dire que koko feewi koko meɗno fewde kono woni tan kadi timminede sasa foof en jogui yurntoɓe jurnto mbi aha ɗum ɗo de so ɓeydama hen ɓuuri ƴetta hunde kadi cappito hen noon tan kadi ɗum ɗon wona
kono kam ene hasi yimɓe fof en gandi permis surtout permis Sénégal o ala hay dara mankan hen kadi banggue goɗɗo ɓurɗo hen teskede ina wayno won wiyannoɓe won hannde soodowo permis baɗan nde faatu wawa wadde kondir ara tan no jogui haaliss mum totta ɗum permis walla dak sal tan no jogui haaliss mum ɗum kam wawa wonde surtout actuellement hoɗo yarte ɗo bon so tawi en wodanno nden fendannoɓe kañumen gandi hoto nde wanno ha pewn ɗum mais hannde kam wawa ta hay ndenne wona par ce que kala ganduɗo permis ene wawno seenude hakkude gonɗo he moƴƴo hannde noon kam hoto technologie o yarte ɗo ɗum ɗon wawa wonde ɗum noon ko en mbaɗat en jawtat tan ndewmi tagel natten joni koye holnde naatɗa e politique e holko nanuma e politique dawrugol bon holko nannimi hen mataw ɗon e dortomi par ce que bon min guilmbeɗo fam ke pelle tan dillatmi pelle wuuro presque génération amen walla génération amen gonɗo dow jeeyaɓe he diwan amen en famɗi fedde umminani townete taw mi ala he fuɗɗude ɗum walla taw wona mbeɗa jeeya hen ɗum ko diwan o foof pelle dewɗe fof kam commune tawa ko en famɗi hen ɗo mi fuɗɗani walla ɗo mi fuɗɗani hen fuɗɗi bon gonimde hen ha un moment certain donné woni surtout ha garimde université Dakar yaha ɓooyi hankkadi battimi soynade politique o mbeɗa waɗa ɗum suivre on mbaɗam ɗum ɗo suivre mi yiyani ko wanno kam hen convaincre par ce que toujours yimɓe mbiyata sa waɗi politique tan soit a wontat peno ko jafɗa e konngol walla gona he haalde ka watta ɗum ɓuranno kam hulɓini tardini kam ko juutugom mi jaɓani wadde kono ha heddi ndu instant goto ndu jeeɓimde président Macky en haal wi en jaɓi politique en wawi wonde taw ene wonde e ndimako ene wonde e teddugal nden on saaha ɗon dal mbimi ahan min noon deke mi dañimi ndeyu ummade nden fewde hannde ke APR gonim nde wonde président de la république kadi ne won wutti goɗɗo mo joguiɗa holto ndewɗa ha gonɗa coordinateur COJER départemental bon par rapport e coordination départemental sukaɓe département Podor mataw so tawi mbeɗa wawi wiide APR hannde parti sukaɓe catal sukaɓe ngal ko minen puɗɗi ɗum guilmin naati parti o nden haydara alan hay catal gotal alan min idi fuɗɗude catal étudiant ji nden minen gon université minen jaa pour réglude sahaji hajuji étudiant ji en mbaɗa amélioré condition ngaji mumen en daran ɗumen cuuɗi walla gueɗe goɗɗe mbaɗe noon pour beelma mbawa wonde he condition ngaji moƴƴi hoto janguiri nde caggal ɗum yewtu nde hankkadi min natani e pelle sukaɓeɓe guilde hen ko hen tan min meeɗi dillude ha noon 2017 nden sukaɓeɓe ndendi mbi yomi won coordinateur sukaɓe département wonɓe he APR o ummade nden fewde joni hen goni beela aɗa daari darde nde poɗɗa nde darade darde coordinateur foti darade nde mbaɗa daari darde mum eyyi ɗum kam ko ñawoɓe kalata ɗum ko ñawoɓe kalata ɗum l' essentiel est que aɗa andi coordination bon sa ala mbiya yilirde fedde sukaɓe surtout wonɓe he parti politique saaha ene haaɓni seeɗa par ce que joguiɗa ko banggue ɗiɗi aɗa jogui banggue goto ɗum ko responsabilité o ka poɗɗo waɗa soutenir parti mo gonɗa o mais aɗa jogui responsabilité goɗɗo kadi ka poɗɗo wallude sukaɓe ɓe gonduɗa ɓe donc sahaji ene wawi settude walla ene wawi jaksodir seeɗa kono foof quand même Allah waɗi hen sutur guilli hen ha joni enen mbaɗa hen ko poɗɗen ko wadde hol jokkodiral ma e gardiɗo COJER o woni Moussa Sow Moussa Sow COJER national comme yimɓe mbiyata ni ɗen ndewɗa ha jokkodirɗa e mum Moussa min gallidirke parti o aɗen nani mi haali nde min gondi université nden avant même président Macky en waɗi créé parti mum minen joguino fedde wotere nden Macky en woni assemblée fedde nde min mbiyano ɗum ko jeunesse ouverte à Macky ke on ɗon min gandidiri caggal ɗum min koddi laaɓi kewɗi hay less woto bon minen ndenno à vrai dire ko neɗɗo mo ganduɗa o bon komin sehlaɓe te kadi min kumtodiran hay saaha goto minen kalda foof minen mbadda kadi keewi e waɗɗum noon ɗomin ndewɗi ɗo gueɗal ngal ko holko cikkuɗa haɗi Moussa Sow nomede ministre walla DG bon aɗa andi nomination ministre walla DG bon caggal kam gueɗal Allah ngal heddi ko président kañum subto équipe mo liggodirata moni foof
ɗo wela fof joɗɗin ɗum eyyi bon neɗɗo kiɗin mataw ardani he politique tan walla oɗo pour wonde ministre walla DG ɓe sikki way noon meta wadde découragé Moussa Sow kono noon paamen tan confiance o dépositaire de confiance au président de la république kanko ƴewata mbo sikki o jogue mum yakar ene wawi dognude woni mission ngaji o waɗa ɗum heeɗin poste uji donc ɗum ɗon tan goɗɗum ala hen min nani gardiɗo COJER o ko jiɗɗo namnade mairie mo labgar beela koye yamirore mawɗo leydi o walla koye yeddi mon tan onon bon aɗa andi par rapport he ɗum ɗon hon sukaɓe gumurini en namno mairie ɗi wona mairie mo labgar tan presque sa ƴeewi leydi ndi foof han sukaɓe nen namno ko way noon waɗi ɗum noon parfois te sa ƴeewi a andat sukaɓe leeli namna ɗum ni par ce que e muñi ɓooyi sukaɓe wonɓe he parti pour la plupart ɓuuri duuɓi sappo so tawi ko hannde jooɗi 2009 ɗon tawi 2014 ɗon tawi élection ngaji législative haut conseil jewtuɗi fof ɗon taw sukaɓe ɓe mais haɗo joni sukaɓe ɓe gonno tan gonani he position peut être walla meeɗa namnade so tawi hikka kamɓe fof ummodima eɓe namni tan yo yimɓeɓe paam koko yonti firti eɓe jogui yeddi kono wondani yamirore mawɗo leydi o dal bon aɗa andi yamirore mawɗo leydi ɗum ɗon bon parti en waɗi hoɗo yarata gonga so yeehi ha élection o yontima parti o ƴewmo hoolimo totto kono noon parfois so tawi a woni he hunde aɗa dilli hen aɗa wondi he yimɓe so jii ha joguima hen ma yakar duñimama yaya a yahata ha keɗɗa ko hay noon tigui ko yawti ko kadi holno jiiruɗa coalition ngaji woni dente yeeru ko wayno yeewi askan wi holno jiiruɗa ɗum bon aren ɗon kam min mbeɗa heewi bom somi nani inde hoore mi jalata par ce que ñanden mbeɗa haalde sehlam goto o ari omo haalnima haal yeewi askan ɓe mbimam an yeewide firti ko haɓɓude o kam heɓtata ko haɓɓa askan hande askan Sénégal hoto woni ɗo pour la majorité enen gandi eɓe jii émergence walla eɓe jii président woni ko he gollude résultat inen peeñi partout on askan haɓɓaki saken haɓɓi to min wi noon an ko ɗum woni yandema ko wona ko ɗum kadi beela a sikkani ma benno bokka yakar pertu yoga e maire uji mum ko wayno Dakar e Ziguinchor bon so tawi ko yandam de mbeɗa jogui yakar kelli ma eɓe gañ woni Ziguinchor to walla woni Dakar ɗo gon sahaji maire ji mawɗi en metti ñawde par ce que wotoɓeɓe an tan ɗe keeti peut être tan ko ha jour élection goto kono mi ala yakar kam maɓe perdu ɗum par ce que mi yii hen nokku foof résultat président waɗɗi toon ete machallah en mbaɗi fayida kono goɗɗum ɗum ko woteji ɗi cuwa taw fuɗɗade haareji puɗɗima wadde hakkude APR e PASTEF to Casamance Doudouka e Ousmane Sonko beela wonko soomi e woteji ɗi walla bon aɗa andi ɗum kam aɗa andi en général ɓe mbiyata so tawi neɗɗo yi ha yani woto ƴeew hol murɓiɗo mais ƴeew hol fergitiɗo haareji baɗol ɗi pour la plupart sa ƴeewi tawata won tawɗe hen goɗɗo joni hol tawɗo goɗɗo ina haaldani ko Ousmane kañum tawi Doudou ko noon tan foti so tawi no wonani yidde histoire walla yidde ɗum ɗon ɗiɗon oɗoji on wasa tawode on ɓayde on jaggi nan waɗa hen nokku mum kanko woto waɗa hedde ɗon woto wirta ɗon ni mais so tawi noon bon pour la plupart won analyste uji mbiɗi mataw kanko Ousmane o waɗi sentir o perti toonete par ce que ummade ndu umminde he joni à chaque fois o waɗa tan gueɗe tellinoɗomo less o yii hankkadi ha o heeɓi less keɓɓe less noon hankkadi wondata keɓe bellade wonɓe dow joni wiyoɓe APR naɓe ko hulɓi noon wiyoɓe APR naɓe ene ponno accude mbo yawta hay so ari ɗon woto ɓe mbiyam haydara yo werto ɗon tan o yawta ɓen ko mbiyata non aɗani ɗum noon a wawa wiide jomum haydara c'est à dire que ayi masse yimɓe so gondi a renni fodde ujunere neɗɗo a wawa ɗumen wadde maîtriser rento ɓol woɗɗinani ɗumen donc mieux vaut jomum wasa rewde ɗon wasa ɓadade ɗon ni ya jokko e hajuji mum goɗɗi walla rewoye bolol gongol wasa wadde provoqué ɗum provocation woni ɗon ɗum noon ko onon COJER hol darde moon e local uji ɗi beela on kettoto parti o walla ko hol darde ne jogui ɗon bon darde aɗa andi en tant que wonɓe he parti kam minen keɗo président amen président Macky Sall
au niveau département aussi e won toon mawɗo ko ministre Abdoulaye Daouda Diallo kanke minen kettima noon ha ɗeɓ kaari no wayi fof minen kettiɓe tan pour le moment. hande oɗo saaha Ndiaye gartuten koye commune ma gurdam mum e yiyande ma tuggi 2012 fewi hande beela aɗa wawi jubbande min e gartam gonɗam e nder commune ma. Bon commune Fanaye woni ke département Podor arrondissement Thily Boubacar. Commune Fanaye noon ke commune aji battidiɗi ɗi waɗede jeeya gonga o woni commune pitora guil 1981 mais 2013 he acte 3 de la décentralisation nden o wonti commune ummade nden 2014 nden min dañ maire réalisation ngaji président noon fuɗɗima toon guil 2012 ha jarteɗen ɗo kadi secteur aji kewɗi quand même jungo président walla doole gouvernement o jottima hen par rapport e réalisation ngaji guila électrification rural o guila forage uji hay maison communautaire kespul min jogui dañ caɗe paquet he goɗɗum programme uji kadi état o bourse familiale en fof nan toon bon gonga fof huɓde an neɗɗo wiyata haydara mankani toon saabu kadi woto yimɓe jejjita commune Fanaye en jeeya he commune aji ɓurɗi mawnude e département Podor walla ni Sénégal par ce que commune ganduɗa o presque ko ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyi e goho kilométre carré woni 1851 kilométre carré baɗɗo 42 villages woni capanɗe nayyi e ɗiɗi ɓuuri e 22 hameaux on commune aɗan famɗani ɗum waɗi fof huɓdani en heddi ha joni en heddi priorité ji kewɗi kono kam won seeɗa jeeyaɗo kadi minen jettiri ɗum Allah jettiri ɗum président de la république jettiri ɗum aussi autorité ji men gonɗo dow won Abdoulaye Daouda en guila he programme uji kewɗi ɗe mbaɗi facilité ha yetti he nder commune o beela aɗa jogui jorta hande on mo ganduɗa ko gardiɗo e commune ma so ƴamti ko ƴamtowo lefol beela aɗa jogui jorta ma o jotto ay ɗum ke population fawi par ce que hande hol jarteɗen ɗo candidat ji kewɗi nan toon e nder commune o bon min ko hen jeeyani ene waɗi woɓɓe jeeyaɓe hen minen foof min mbaddata téléphone ngol donc firti an ka candidat bon mais bien sûr kono wonko jawɗa e golle ɗe takanima wonde candidat tan yeddi candidat takma wonde candidat ko wonko jawɗa e golle non wona yawde golle walla yidde hunde c'est à dire koko yonti aɗa andi souvent mbeɗa heewi so mbeɗa haala mi golle ko law enen futankoɓe parfois a yahat a wonat suku yimɓe en ƴiwma ka suku ha daña duuɓi capanɗe joyyi a jagge ka suku a fotani halfinede haydara jaa ha daña duuɓi capanɗe jeegom walla capanɗe jeeɗiɗi mbiyeɗa ya halfin hunde hankkadi a timmi taw noon ɗon ka gaynuɗo wontata saɗa ummo beele keɓɗa saɗa yaha nokku beele keɓɗa alors que so tawi a woni suku aɗa wondi dynamisme aɗa wondi softede aɗa wondi sembe aɗa wondi cellal en haasi kala ko jiɗɗa umnade a ummo tan mbaɗa donc pour la plupart en jeeya hectare din commune aji men kewɗi ko golle mbaɗi noon genre ɗum ɗon sa woni maire hol programme mamo joguiɗa hol programme bon programme aɗa commune Fanaye pour la plupart ɓuuri ko hen hewde ko ndema hen gaynaka woni toon commune ganduɗa o ko zone agro silvo pastoral gaynaka nan ɗon ene waɗi développé kadi ha no fewi kadi secteur mum e hoore mum ene yaaji ndem aussi nan ɗon minen jeeya nan wimama he commune aji ɓurɗi mawnude wadde aɗa andi ɗon kam ɓurata wonde appui pour émergence caggal ɗum ɗon noon priorité ji goɗɗi axe uji goɗɗi développement en gooti mataw ko télé tan so tawi neɗɗo wi en haala wone programme uji mum tan hawnaki ƴamoɓe woɓɓeɓe e essaye wiiden edindiri hema kono kam ko selli ko déjà yimɓe ɓe jogui min heɓe gondimiɓe minen jogui vision baɗɗo claire par rapport e programme de développement commune Fanaye kadi commune o min ɓooyi hen dillude wona hande min gona hen hoɗ minen gandimo hoore hallaji hen nokku fof kadi minen gandi ko foti ɗon ko yewti ko eɗen mbawi haalde e dawgol sukaɓe malla tan mbiyen ko sakkitode saabu keddorɗen ko hojomaji 5 message faade sukaɓe walla mbiyanmi ɗum ko beele sukaɓe ene jiiti koye mumen e emploi des jeunes mbiyanoɗo
bon aɗa andi emploi des jeunes parfois mbeɗa heewi wiide oɗum wayi kon geeji a ƴooga tan ha tampan goppa par ce que à chaque fois sa liggini oɗo génération tan génération goɗɗo nen dañ diplôme aji nen ara walla goɗɗo nen dañ métier ji goɗɗi nen ara ɗum waɗi ko ɗum hunde ganduɗa nde neɗɗo wawa wiide yimɓe foof liggima kono kam en foti wawde wadde reconnaître won effort mawɗo autorité ji men mbaɗi won Ablaye kanko edorto ministre Ablaye Daouda Diallo par exemple o liggini sukaɓe ɓe han fewni hol jaaɗa foof hande pour la plupart he service aji ɗi ma taw toon woni service des mines woni Ageroute woni Lonase woni Alimta Dakar Dem Dikk Apix partout hol jaaɗa foof ma taw toon sukaɓe ganduɗa ɓe ko autorité ji Podor nawi ɗum toon président Diamamoudou aussi waɗi hen ko wawi même si privé wonno non Cheikh Oumar Anne aussi wonde université vraiment autorité ji kamɓe foof hen moni foof waɗi hunde ke mbiyata ko haare arbe goto fof waɗi hen ko wawi tolninoɗo he coddugol gate coddugol towninoɗo he dande gate dande firti to dawgol sukaɓe kam onon tal on jiitima hen koye mon wonde sukaɓe ɓe ƴettama batti dawde pour la plupart mbima sukaɓe ɓe pour la plupart dole hen ƴettama heddo mbimam ko ɗum ɗon ɗum wona hunde gasowonde te ɗum kidi ɗum ni président faami ha waɗi créé ko wiyata ko pôle emploi e nder département Sénégal foof hande hol jaaɗa mataw président en waɗi hen pôle emploi et financement des jeunes et des femmes Podor waɗama installé ɓoyani ko sehil men ni waɗa toon hon docteur Mouhamadou Al Habib Kébé enen calminam de passage donc ɗum ɗon ko famde président wondi hunde hankkadi il faut telline boom ha less nat tan wondi ko comme no hoɗo wayno ni départ wiye ga e dow état central gérté foof mais hunde foof ko tellini ɗum ha yetto e yimɓeɓe on saaha o ɓeydo wawde memde yimɓeɓe même si enen gandi o memi ha heewi à vrai dire côté emploi des jeunes neɗɗo wawa wiide président waɗi hen échoué par ce que mois 2012 he fewde joni par rapport e programme uji ASPN programme uji mawɗi Prodac en ganduɗa ɗi vraiment sukaɓe mbaɗama hen casé han feewi mais mbimam ko gueeƴi ƴogde hen gaynani ɗum ƴogde hen gaynani ɗum ko hojomaji tati keddorɗen hol message ma faade e sukaɓe bon message am gaynirtemi fewde he sukaɓe Sénégal na foof ni walla département surtout waɗoɓe politique en haasi ɓuuri ko hen hewde so yi ha naati politique tan hankkadi soit wonderke heppude yeɓe mbaɗ armé ou de patience en quelque sorte voilà le mot que je voulais dire politique wona ari hen tan mbiya foof yo timmorde joni joni il faut en jang waddi taɓanne daña ɗum ɗo hande jang daña ɗum ɗo wone wadde avancé mais a wawa sa wi a naat politique hande tan daña hunde foof joni joni so renaki ma waɗ ka fotani wadde walla mbaɗa erreur aji ganduɗa ɗi a wonta jarta haydara he jeesi yimɓeɓe on président wirni en wawi wadde he dow ndimako he dow deƴere taw ala haari ala duh ala cowde namnade gueɗal mum noon wota hay goto haɗa hay goto namnade gueɗal mum kono yo wonde neeti yooɓe namde gueɗe mabɓe ɗe mbawi wonde foof yooɓe totte puisque sa ƴeewi leydi ndi foof walla kala ɗo mbawɗa yaade hande temedere ƴettuɗa foof capanɗe jeeɗiɗi dewɗi fof sukaɓe kono toujours sa ƴeewi tawata kamɓe kettuna caggal donc eɓe poti wawde foɗanade gueɗe mabɓe eɓe keɓa ɗum he dow teddugal tawi ɓe kelani hoore eɓe colani ñiiri tigui rigui a waynima eyyi Allah jarama a jarama hen invitation mo mbaɗɗa o kadi so tawi wonko juuma e nder haala ka vraiment mbeɗa ñaagui yimɓe foof yafude message oɗo keddi beddaɗo ɗo min salmini noon kalɗo ɓiɗɗo fuutanke woni he dundu baba alam nde e hettoɗe e télévision Piindi TV yo Allah rokku en jaam e kisal he cellal en jetti ɗon Amadou Dia Diagaraf Dimat mawɗo moƴƴo kadi en calminima ha no fewi ko noon beltorenɗen kadi omo ganduɗa ko komi fuutanke ko Alsane Kane yantude Karras Kane ɓen mbaɗata kadi ni affiche aji baɗɗi fayida hay enen émission men naate ɓosoje ɗe ko kamɓe kadi ni mbaɗata ɗum jiɗɗo jokkodirde mabɓe ne wawi wadde 78 391 24 07 walla mbaɗa 77 929 25 65
wonno koɗo men ko omo ganduɗa ko Ndiaye Djigo mo fannuji kewɗi mbiɗen ko hojomaji ɗi ne potata ni tan memen to memen ga saabu kanko ko deftere tigui nde haɓɓaki tan nde jooɗi tongode capanɗe 96 to caggal to ko Ndeye Fatouma Sali e Madame Sall Amadou Touré yentude ganda ɗo kaɗoten ha saaha goɗɗo taw ko tongode capanɗe 96 Allah jarama on jarama jokkone yebde télé mum.